yeeɓiyankoɓe Pindi Média woni Pindi TV heeɗiyankoɓe Pindi Radio on calminama salminago neydi e salminago teddugal mo kala ɗo woni ene woniri yo jaam kisi Allah ngara meɗen en jetti bandiraɓe en janimamaɓe en gartu e yewtere men wiyetede koɗo galle kala nde hunde joli ko mantiniɗen kewi artude hen salminde bandiraɓe janade ɓe yettudeɓe gartan koko fate faggudu saabu eɗen gandi e dumunaji ɓennuɗi en pilmino ɗo yewtere nde ganduɗa ko Abdoul Aziz Sy mo ha e law gardiɗo Sabodala Gold Operation nde nguɗo laamu waylide o wadde tubakoɓe umeɓe caggal leydi ɓe o gollorto gam gollorgal ngal o ardiɗo e leydi ndi eɗen jetta Allah eɗen jetta nelaɗo eɗen jetta jignaɓe men e sernaɓe men en jetti président Abdoulaye Wade guittomo caggal leydi addimo ɗo e leydi ndi o ardi ngal ɗo gollorgal ha gollorgal ngal jibini ko waɗi fayida saabima eɗen paano ɗum hande o e dow ɗum kanko Abdoul Aziz e wondiɓe makko sen garti e l'an 2021 ha l'an 2024 ɓe gollima golle joɗɗe baɗɗe fayida no feewi ko golle mantiniɗe baba Mohamed Ndjim ko adi fof calmina bandiraɓe eyyi baba Abou oɗo Abou mi salmini dendagal yeɓoyankoɓe Pindi Média e kuuɓal en calminiɓe eɗon mbawi wonde e no ɓe goniri foof no mbiɗa ni hande kadi en dañi weltare sibu nde oɗo filial mo ganduɗa ko Sabodala Gold Operation nde ɓen ɓe ganduɗa ko halifaɓe mabɓe sibu eɗen gandi ko Dendever Mining ko kamɓe goni la maison mère Sabodala Gold Operation ko woni galle mawɗo o ko kay woni filial mo ganduɗa ko ɗo woni e Sénégal tawi woni directeur général o ko kanko Abdoul Aziz Sy mo ganduɗa ha joni ko kañum woni vice président chargé des affaires publiques mo Dendever Mining en mbaɗino ɗo yewtere caggal nde ɓe jaɓɓa e saaha mo ganduɗa kanko mawɗo leydi ndi omo jogui omo waɗi initié ƴewde kala ɓe ganduɗa ko les champions de l'économie dilloɓe ɓe ganduɗa ko addoɓe ngaaluji mumen e nder leydi ndi ɓe ganduɗa ne gollo tawi golle ɗe kadi aɗum waɗa ne deelo e ko yettuno e ɓamtare leydi ndi wawde dolnude ɗumen e ko way noon ɓe gaari jokkodirde walla hesɗitinde golle cehilagal hakkude mabɓe e laamu leydi Sénégal en mbaɗino hen yewtere mboɗo sikki ɓe mbaɗi publier rapport mabɓe ɗum ne kadi mboɗo sikki ko weltare garten ɗo jewtiden e bandiraɓeɓe gartam ɗam ganduɗa ko gonɗam hen kono ko ɗum jibinta to banggue wonande nafoore leydi Sénégal mawɗo Abou en jetti maître Abdoulaye Wade mo ganduɗa eɗen gandi yimɓe hewɓe kaduji wonɓe ɗo hande golloɓe golle baɗɗe fayida kala ɗo tan ɗumen caggal leydi o artirta ɗumen Abdoul Aziz o ko hen jeeya so ngaalu gabo hande to banggue ngaalu nder leydi kanŋe yaari yeeso Abdoul Aziz Yaya ne jeeya hen ko ɗum saabi Abdoulaye Wade addimo ɗo o gollode muɗum golle joɗɗe baɗɗe fayida o addi jencude mbanɗi fayida rutti président Macky Sall tawimo ɗon accimo ɗon golle ɗe makko duuɓi sappo e ɗiɗi e laamu muɗum caggal muɗum Bassirou Diomaye Diakhar Faye nde yiimo heptimo ko gollotoɗo yimawɓe ɓe gari ɗo ma yimɓe jii ayaw ngo ɓe jeeyi to galle laamogo ɓe kolli koɓe jiiɗi gollade eɗe ɓe jiiɗi gollorade baba heewi to banggue cowuji banggue entreprise aji e Afrique naaɓe golle mumen ma ngar hen joni kono eɗen jetta sababu Ousseynou Dianka mo ganduɗa ko Madina naji ko sel makko no feewi o wiya ɗum ko conseiller Dianka noon saaha no wappo kono eɗen mbawi muñandemo tan wondude Malaw Keɓe en jettiɓe en jarnimamaɓe en jetti bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko walinkoɓe Idrissa Niang Thiaroye kanko ñanten oɗo wutta kanko Idrissa Niang yesso teddugal omo ganduɗa ko kañum woni Sek Aissata Guedde joom suudu makko e Mariame Gueye wonde Lembelo ɗon jarnotoɗen Daouda Kaba Soumaré e Gaye Diye joom suudu mum jeewo wondude mo ganduɗa kañum woni hono Aissata Dia gonɗo ɗo e Dakar en jettiɓe en jarnimamaɓe en jettojiɗo fuɗɗi monaɗo haali ko wiide bandiraɓe tan e nde ɗo yewtere mawon keɓen ko heewi ko ɓesguji ɗi caali golloɗe mbaɗe nokkuji mumen heewi ko laamu uddi gollorgal heewi ko laamu riiwi gollorgal mataw taw ala jencude baba l'an 2021 ha l'an 2024 Sabodala opération Gold e gardugol Abdoul Aziz Yaya holko ɓe gollani Sénégal holko ɓe gollani ɓesguji Sénégal to banggue gartam holko ɓe gollani diwan Kédougou holko ɓe gollani to banggue tarini ndi eyyi ɓe mbaɗi publier rapport mabɓe rapport mo ganduɗa ko 2021 2024
ƴewde hayso eɗen mbawi ɗum chiffre d'affaires e ko way noon wonande ko daña ko wonande ko abbi e 1500 milliards wonande ujunere e temedde joyi milliards e koppereje men franc CFA woni ko ɓe nanni e gafake leydi Sénégal ne waɗi noon répartition yi ɗi ganduɗa ko no feccira sibo 1500 milliards eɗen mbawi yiide ma wonoy environ 1,7% du PIB national donc ɗum ɗon eɗen gandi wonko ɗum jibinanta no fewi leydi Sénégal sa ƴeewi to banggue wonande trésor men public koɓe mbaɗi toon ko injecté ko abbi e 4,5 milliards ɗum ɗon waɗama injecté toon to trésor public nama nder trésor public sous forme d'impôt ko mbiyata ko d'impôt et redevance mo ganduɗa ɓe nanni ɗum toon to kubbal ko ponno yobde fof ɓe jooɓi ɓe nanne keslamu toon to trésor public ko wona ɗum ko sa ƴeewi to banggue ko mbiyata ko contenu local sa yi contenu local société ji ne waɗi société ji mbaɗata contracté ɓe kolliti ko abbi e 9,5 milliards ɗum ɗon ko ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni wonande fournisseur en kam e prestataire en tawi ko entreprise aji ɗi ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal ɓe ganduɗa ko ɓen ɓe gollottono ɗum ɗon sa ƴeewi to banggue wonande guiɗol mabɓe golle walla ene waɗi représenté 80% wonande ɗum ɗo ko ɓesguji leydi Sénégal naaɓe ko kañumen golloto hen kañumen jeeyi hen entreprise aji mumen ko kañumen ɗum ɗon ko ɓen pecca ɗum so tawi en ƴeewi to banggue wonande koɓe mbiyata ko investissement sociaux koɓe ƴetti gam wallide nokkuji toon to ɗoɓe gollata ɗo wallande village uji gonɗi toon ɗi ene abbo e 1.6 milliards 1.6 milliards ko nder ko service sociaux ɓesguji mumen e kaway noon hayso tawi men gartu e réalisation ɗi mbaɗi hen kono kadi golle mabɓe wonande ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal naaɓe gollotoɓe hen ko ujunere e temedde ɗiɗo wonande ko mbiyata ko emploi direct woni gollotoɓe tan lewma ene jooɓe ɗum ko finoɓe tan ne jaaha toon ne gollo ɗum ko emploi direct emploi direct so tawi en kaali ɗum ma haal ko yiyete ko emploi indirect si bo eɗen gandi kala société walla kala ɗo golle ko wayno BTP ko way noon secteur mo ganduɗa mahoɓe ɓe mahowo joni so tawi ɗum ɗi jeeyo simo yiyaɗen hoore mum jeeyo jamɗe o yiyaɗen hoore mum jeeyo ceenal o oto itto ɗum aɗa nawro bagage o yiyaɗen hoore mum kono kadi pino ƴetta bagage mum ara ene yeeya ɗon yeeya botari ene yeeya kastadi ene yeeya guerte ñebbe mi nani asino ton place ñebbe jagaji jeeyo coore en cooke en ñebbe o ɓeɗo foof jeeyaɗen hoore mum ɗum ɗon ko ɗum emploi indirect wadde sa ƴeewi ko ɗum waɗi ko absorvé to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko finoɓe ene dawa ene cuuri hen ene daña ko nawti cuuɗi mumen ko ɗum hunde wonde fayida no fewi no heewi no fewi ɗum ɗonne kadi mboɗo sikki ene jeeya vraiment ko waɗi fayida e to banggue wonande leydi Sénégal ma waw haɓade ko yiyete ko to banggue ko mbiyata ko emploi o to banggue ko wawde habde basal e ko way noon kadi surtout nokku ɗo ɗum waɗa ɗo sibo eɗen gandi ko zone mo ganduɗa ene waɗi frontalier e ko wayno leydi Mali ko wayno leydi Guinée e ko way noon donc ko zone uji ɗi ganduɗa hande sa ƴeewi to banggue Mali ko zone de conflit mo ganduɗa hande e saaha mo ganduɗa so tawi sukaɓe ɓe jii ko wayni ene golla hen sukaɓe ɓe dañani ko yiyete ko emploi tottaka keblaka ene goni e basal non seulement ene addu ko yiyete ko exode rural sukaɓe umade e nokkuji dowriji ɗi beele wawde yaade ɓittodira ga tawa golle ngala voilà ƴettoya laade yidde ɗannade walla ni nannude ɗumen e ko yiyete ko to banggue wonande guerruji terrorisme e ko way noon wadde ene moƴƴi ɗin société ji ɗi mbawa ittude ngaluji mabɓe ɓe mbatta ɗum e nokkuji he c'est vrai que sa ƴeewi code minier Sénégal ɓe mbima kala société to banggue ko mbiyata ko société extractive wonande ɓen ɓe ganduɗa ko golloɓe ngaluji leydi 0,7% ka poɗɗo ittude ngun ngaalu nawa ɗum e commune aji ɗi
commune aji ne poti dañi hen ballal mbawa dañde hen ballal kamɓe ɓe ɗoftima ɗum toon joni noon ko commune aji ɗi kañumen wawde ƴewde beele wattude ɗum eto banggue wonande population o beele wawa yiide hen koye mumen donc ɗum ɗo kam ko hunde wonde fayida nde mbaɗi réalisé ne wawi taw ma artu e namde goɗɗe mawɗo Abou namde goɗɗe tan mi waɗ ɗum mum coko mboɗa nder humpiti ko kalata ko to banggue jangde nde to banggue cellal ngal e ko nandi hen eyyi accès au service de base won koɓe mbaɗi hen sibo sa ƴeewi to banggue électrification intégrale wonande courant e ko way noon ɓe mbaɗi courant to banggue électrification nokkuji ɗin ɗi ganduɗa ko tawete toon taw ɓe gollotto ko partenariat hakkude mabɓe e ASER ngam wawde wadde électrifié hokkude kuɓam ɗin nokkuji ɗi ganduɗa ko taweteɗe e nokku o kono kadi sa ƴeewi to banggue jangde wadde de ɗum ko yete ko centre uji scolaire ɓe mahi ɗum toon wawde ƴettude ko mbiyata ko microfinance ittude ngaalu wawde tuttude ne ñamle ene liggoro taw pawdi ndi heewani wadde créer des coopératives agricoles ɓe ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum toon to Kosonto des coopératives agricoles mo ganduɗa ko abbi e ujunere debbo ene fina ene gollo hen ɓe ne ganduɗa ne keɓa hen des financement e ko way noon ɗum ɗon mboɗo sikki ko hunde wonde fayida no fewi sa ƴeewi e namdal ma to banggue wonande wawde haɓade to banggue wonande ko mbiyata ko woodi réalisation ji ɗi mbaɗi to banggue désenclavement yimɓe ne gottoon ko mbiyata tenalama Kédougou ko nokku mo ganduɗa ene waɗi nokkuji mettuɗi yaade kamniɗi yaade donc won nokkuji jokinoɗi ɗi jomumen goyanno mata won koɓe cafri hen hayso ko seeɗa eyyi nokkuji wawde haɓade koɓe mbiyata ko ittude joktu ɗum ɗonne mboɗo sikki woodi koɓe mbaɗi hen sa ƴeewi hakkude ko wayno Bembu totalement Sabodola eɗen gandi ɗon ko lawol ngol ganduɗa ene sohla no fewi walla ko ɗum cordon ombilical hakkude Bembu fewde e Sabodola ko nonne kadi lawol Saraya totalement Missira ha Sirimanna en gandi kadi ko lawol ngol ganduɗa ngon on mo ganduɗa ko maire de la commune waɗi no porté on combat beele laamu ngu vraiment wawde ƴewde beele ɓe cafrana ɓe ngol ɗon lawol sibu ma waw wadde facilité ni to banggue wonande wadde évacuation sanitaire ɓen ɓe ganduɗa so tawi cellani beele nawe mbaɗe évacué wadde laabi ɗi moƴƴani ko fate ambulance uji ko fate ambulance uji e ko way noon donc kamɓene vraiment ɓe kamɓe Sabodola Gold Operation ambulance uji médicalisé ɗiɓe mbaɗi toon so Allah ɓe mbaɗi contribué kala ko ganduɗa ɗum ɗo code minier ene yamiri ɓe mbaɗi ɗum wawde ni heblude sukaɓe ɓe ganduɗa ko wonɓe toon tawi ene mbaɗe ene keble e métier ji to banggue minier keble hen so tawi ha jomumen dañi ko yiyete ko hen gandal tawi kadi mbaɗete orienté directement e société ji ne mbawa gollade jafoɗa baba jiɗɗa wiide ko to banggue golle ngalu nder leydi ha tengte kanŋe ne jogui fanniyankagal muɗum hewɓe noon gari naati hen ɓe mbawa sa e sa fof ko gonga accident waɗat guila Afrique du Sud ha Botswana ha Namibie nana ɓundu yuli yimɓe jooli ko nandi hen kono dañde gandal ngal ne jogui fayida ko ɗum saabi kamɓe ɓe kebli suwaɓe ɓe e ngalu nder leydi gam mbawa gollorade aɗa andi kala leydi ndi ganduɗa ko fondi ƴestade ndi ganduɗa aɗa teɗini ko yiyete ko développement leydi ma ko ɗum mawɓe hooreɓe leydi men poti wadde Macky Sall waɗi ko way noon nde o sosi nde Sénégal dañi ɗo ko yiyete ko to banggue satellite mum en jii e gardugol Maram Kairé vraiment ɓe mbaɗi hen golle baɗɗe fayida kono Macky Sall en collaboration avec leydi France tawi sukaɓe Sénégal naaɓe ko kañumen keblete kala ko fatuno e ko to banggue wonande o ko yettuno e to banggue ko mbiyata ko satellite e ko way noon jomumen keble hen tawi janggo e jaam so jeeyi ha dañi gande towɗe ɗe ma gartu mbaɗa servir leydi Sénégal ko noon o waɗi hay to banggue nde keɓɗen ndeɗon kuuɓal pétrole o e gaz o en jii waɗama quand même vraiment waɗi école aji baɗɗi fayida tawi sukaɓeɓe ne kebloye toon janggo e jaam par ce que eɗen gandi leydi Sénégal hande eɗen mbaɗa exploité pétrole kono ne waɗi des réserves en 2011 Macky Sall waɗi en 2016 jaafa ɗon Macky waɗino voté loi ɗo ɓe mbiyata wonande ne waɗi nokkuji ɗi memaka o wi ɗum ɗon ko ɗum réserve
moftana ɗum ko yonta garowo wadde ene moƴƴi yonta garowo soɓe ngari ɓe tawa ɓe ngannduɗa ko ɓesguji leydi ɗi ɓe ngannduɗa ene nganndi ko woni intérêt national intérêt leydi ndi tawi so ngari ma mbaw andude enjeu ji gonɗi hen ɗi tawi leydi ndi funtetake bawɗo arde foof maɓe gollodiri e mum wona noon 50-50 leydi ndi daña hen gueɗal mum ɓen ɓe ngannduɗa ko gollotoɓe daña hen gueɗal kamɓene ko noon ɓe mbaɗi wawde heblude sukaɓeɓe e métier ji minier tawi so jomumen mbawi ene gara kadi mbaɗa servir jaltoyta ene gara voilà taw koko ndewi lawol tawi koye ndewi lawol yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi Média e Pindi TV yewta men koɗogal jaɓɓi ko ɓimen fanniyanke mo ganduɗa eɗen gandi gandal mum no laabti kalten koko fate Sabodala opération gold e gardugol Abdoul Aziz Yaya Sy en jettimo no fewi baba cektotoɗen koye diwanuji meɗen en ji Agnam hande nane caɗele mawɗe no fewi to banggue phosphate Mansour Bousso e wondiɓe muɗum kaldama ha nanodama kaake gaddama asde nde waɗi caɗele en ji ko wanno ndendo e ko ha joni gasani beele cikkuɗa so tawi gollanɗe ɗe e yimɓeɓe ɓe kaldi haɓe pamodiri gollama beele watta gartam e holno cikkuɗa e poti haaldirde tawa watta caɗele e liggotoɓeɓe watta caɗele laamu ngu watta caɗele e yimɓe jaaɓe hen ɓe no Sabodala golde opération gollodi e keeduɓe naɓe ɓe ni eyyi mi yejjiti tan ko wayno SOMISEN eɗen gandi ɗum ko société mbo leydi Sénégal wonande société des mines du Sénégal kanko eɗen mbawi wiide ko bras commercial wawde gollodirde ko wayno surtout e société filial o mo ganduɗa ko Sabodala opération gold en jii e initiative uji mabɓe ɗi mbanno to banggue comptoir commercial to banggue ko dañete ko to banggue oro leydi Sénégal ɗuma mofta hen ɗuma holno yeyirta e ko way noon ko kamɓe kadi jogui kala ko fatuno e koɓe mbiyata ko marketing e ko way noon kamɓene won golle ɗeɓe gollata hen to banggue SOMISEN ko wona ɗum ko to banggue ngaaluji leydi ko mbiyata ko surtout to banggue ressource extractive a haali ɗum en jii caɗele gonɗe hen ɗe en jii ko kewno ko to banggue ndendori en e ko way noon e on société mo ganduɗa ko Cheikh Amar nani dille mum nana duhe to Agnam to hakkude Amma Afrique kañum e ɓesguji Agnam naɓe haala ka noon eɗen gandi ko haala ka ganduɗa elle sen ƴeewi nder men gartoy hen men jaɓɓoye ɗo ena yimɓe mabɓe gar les deux cas kono eɗen mbawi yiide kam haala ka politique nana nder Amma Afrique ene dalnori kañum kala ɗo fonno rewede ɓe ndewi ɗon guilay impact environnemental guilay permis moɓe dokka guilay maintenant holko woni caɗele nder haala ka holko woni toon mboɗo sikki men jaɓɓoy kono fo e wade noon mboɗo sikki société ji men surtout to banggue ɓe ganduɗa ko dilloɓe e ngaalu leydi mbawi ƴettude yeeru e ɓen ɓe ganduɗa ko Sabodala gold operation to banggue ko dañata ko e ngaalu ngu laamu ngu ne daña hen ɓesguji ɗi jeeha hen koye mumen kono ɗon ɗo ɗum ittete kadi ɓen mbawa yiide hen koye mumen mboɗo sikki ɗum ɗon so waɗama tan baba jafoɗamta en haala ma ina wayno Farba Ngom haali ñanden wiide won rewaka ɗo fonno rewede waɗa kam fonno waɗede kanko yoga e mawɓe guure en kanko e mawɓe joom guure en e ko ɗum waɗi mbimi haala ka e ko waɗi ma alay sago yimɓe ɓuura hen lugguiɗade kamɓe ko noon ɓe dallorini kono noon ne waɗi ka to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko yaaduɓe Amma Afrique ko wayno Mansour Bousso en jii quand même des rapports ɗo réunion ji mbaɗano to banggue conseil municipal mabɓe donc en jii consensus e ley waɗino guilay permis mabɓe ɗiɓe keɓno pour ɓe mbaɗa exploité ko way noon joni haala ka feccima fo e wade noon kamɓe foof men nodduɓe ɗo jewtiden e mabɓe kono enen fandare men hen tan wona feccor divergence o fandare men hen ko Fouta ɗum watte ko gonga nguɗo laamu ndeɓe gaari en jii surtout to banggue phosphate nde kanko Ousmane Sonko nde o yeehi toon to diwan mbo Matam ɓe kaalino wonande initiative moɓe jogui fewde e ngaalu leydi ha ɓuuri tengtude ko yettuno e phosphate en jii phosphate joguiɗen ko phosphate jogui mo qualité mum heewani e aduna o won initiative moɓe jogui hen won kadi ɓe mbaɗino hen kanko Ousmane Sonko ɓe mbaɗino hen hay conseil interministériel surtout région de Matam ne jeeya hen tumnade kadi e pôle uji ɗiɓe jiiɗi sosde ɗi ɗum fof e wade noon eɗen jiiɗi kala kene waɗa
tawi ɓesguji ɗi ɓe ganduɗa ko ɗon ɗo ɗum watte ɗo jomanal leyɗele ɗe ko gonga ko mbiyata ko domaine national ko gonga laamu so tawi sohli heddi ko to banggue indemnisation to banggue ko wiyete ko ha damurde kono adi ko yewtere nde foti waɗede facilité ha jomumen daña tawi laamu ngu ana daña hen population o ena daña hen kono tawi kadi wondani e caɗele to banggue ko yiyete ko cellal impact environnemental bonnude sato ngo e ko way noon ɗum foof noon ko yewtere wawata ɗum gaynude eɗen ɗamini ma eɓe garɗo men joddo e mabɓe ma en ƴeew holɗo caɗele ɗe goni kono kadi yidde men tan ko no mbiɗen ni ene moƴƴi société ji ɓe mbawa timtade sabudola opération gold beele kala kayne waɗe population o yiya hen koye mumen laamu ngu yiya hen koye mumen jomumen kadi mbawa yiide hen koye mumen a jarama Mohamed Ndim a haali banggue école aji banggue jangde banggue cellal banggue foof sinno ko sago noon taw ko joobo kañum wonno directeur général o saabu jooɓe ko nunɗo no fewi taw bapɗa alors que ɗum ko Siby Abdoul Aziz Yaya e jettimo jarnimamamo ndiyam fanne makko wawi cakkude men waɓeno Demba Sy en si Demba Hammel en waɓeno Samba Bocar Sy en Mamadou Sy en ɓe ko siɓe cuusaɓe no fewi Mamadou Demba Sy en wondude baba ndondi en kamɓe fof e jettiɓe jarnimamaɓe e jetti Ousseynou Diankane mbinɗen ni wondude e Malaw Keɓe baba gonɗen koye daɓal cakkital mi haalinani yettude e maître Abdoulaye Wade ƴettude kaduji men wonɓe caggal leydi artirɓe men mbawa gollade hol konngol panta e oɗo ɓiɗɗo hayanke goho teddugal mi haalino ko africain ko ɓaleejo o gollimo golle timmuɗe o woni cukku feddede kalɗa nde o liggodima e woɗeɓe te woɗeɓe jawaki mo o woni goho société goltoɗo fate kanŋe ɗo goho ko afrique najo ko ɓaleejo ne weeli hen ɗiɗi ko sénégal najo koye men jeeya ne weeli hen tati o jeeya koye diwan Dande Maayo ne weeli hen nayyi ko enen ndendi département kono kadi ko bandiraɗo ballowo ɓattiɗo yimɓe jomutoɗo ballowo holko ngol panta e makko kanko Abdoul Aziz Yaya Sy gardiɗo ngal ɗo gollal golliɗe ɗo golle ardiɓe ɗo tubakoɓe hokka hoolare nde ɗo hoolare nde bonani e juuɗe muɗum eyyi no mbiɗa ni Abdoulaye Wade vraiment ko neɗɗo poɗɗo jarede sibu kanko ko neɗɗo mo ganduɗa ko battornoɗo kala ɗo yeehi e aduna o so tawi o yi toon ɓiɗɗo leydi Sénégal najo mo ganduɗa an leydi ndi walla aɗa jogani nafoore leydi Sénégal ko mbaɗata toon ko aɗa foti arde mbaɗana ɗum leydi ndi o arat o haalda e ma o funtodira e ma hannandiron o ara o watma e condition ji baɗɗi fayida beele gara mbaɗa servir leydi ma te eɗen gandi ko yiyete ko fibre patriotisme kala ɓiɗɗo leydi Sénégal najo ɗo wawi wonde foof e kala ko wawi jogade e gandal e kala no wawi hormede sinno ko sago makko o rutto leydi Sénégal o golloya ɗum Allah ne waɗi ɗum e kala ɓiɗɗo leydi Sénégal najo heddo noon beele condition ji ɗi mbaɗi réunir walla ala ko nonne mo ganduɗa ko no mbiɗa ni Abdoul Aziz Sy Abdoulaye Wade nde yeehi yimo tawi oɗo ko eɓe pamɗi noon e aduna ko golle walla e Afrique koɓe ɗiɗo jiyanmi min timtulam kanko Sud Africain goto jiinomi nden eɓe pamɗi walla woni yeesiyankoɓe ɓe ganduɗa ko ɗum tagui Abdoulaye Wade nde yimo tan artirimo Sénégal enen gandi o waddino ɗum e baɗo no Cheikh Tidiane Gadio kañum ne ari nde wonno dowlaji dentuɗi o artiri ɗum ɗo waɗi ɗum noome ministre ko ɗum foti wonde darde ɓen ɓe ganduɗa ko hooreɓe leydi men waɓe no mabɓe ni noon poti ko Sibou kanko Diomaye Faye président de la République o waɗi o sosi fedde kala ɗo ɓiɗɗo leydi Sénégal najo woni tawi ka gorobone ko mbiyata ko champion de l'économie beele wawde walludeɓe wawde dolnudeɓe wawde waddeɓe condition ji beele ko mbaɗata ko waɗa gartam waɗoto gartam leydi Sénégal wadde ɓe poti ko vraiment waɗede tottede ko ganduɗa ko ɗum ɗo ne wawa moƴƴinde ko yiyete ko golle mabɓe tawi kadi vraiment eɓe mbawa laamuji men kede caggal mabɓe gembaɓe ko fierté men mbaɗuno Abdoul Aziz Sy ko fierté wonande leydi Sénégal kono kadi ko fierté no mbiɗa ni ko leñol men en jettiri ɗum Allah kadi nde jeeya e men heddi noon ko kamɓene yo mbattu hakkillaji mabɓe e ko yowitino hande e média ji men min kam ko on message ñogui ataya média ji men konngol ma alay saago reportage waɗe toon sababude min mi haalde keedugunaɓe ɓe jetti ɓe jarnimama mo jogui toon yimɓe aɗa andi on joni so a ƴeewi to banggue ko mbiyata ko ɗemɗe ɗe ɓe kutorto mboɗo sikki
langue ɓurɗo wadde toon dominante pular heedani hen caggal ko pular jeyɗen ɓurɗo hande won woyoɓe sa ƴeewi to banggue surtout ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe clandestinement asde nde caɗele ko mbiyata ko impact environnemental ko bonnata ko e sato ngo e ko way noon tawi won golle ɗe jomumen mbaɗata ne wawi so tawi population haalanama diwan bo Kédougou haalanama maɓe paam ɗiɗo société ji ɓe garan tan ɓuccude ko won toon ko ɓe nawa won nafooje ɗe ɓe mbaɗata e nokkuji ɗi surtout to banggue hande jangde nde cellal ngal kono surtout contribution maɓe mbaɗat e commune aji ɗi par ce que heddi noon ɗon ne aussi kamɓe ɓe ganduɗa ko Sabodola Operation Gold beele ɓe potano wadde comité de veille et de surveillance hakkude mabɓe laamu leydi Sénégal wonno holno mbaɗirta ɓe ƴeewa oɗo par ce que sa ƴeewi code minier Sénégal ɓe mbima kala ɗo ɗon golla code minier yima ko 0,4 kala ko fatuno e ɓuccugol ngal leydi ko way noon 0,5% yo ɗum itte waɗe e nder commune aji joni noon commune aji beele duttiri ɗum e population ko toon woni haalaka joni noon kamɓe hakkude gollorde ɗe e laamu ngu e commune aji ɗi ɓe ƴeewa ɓe cosa fedde ɓen tawi woni golle mumen ko wadde hen veillé ƴeewe population aussi wawa hebde ko yete ko accès à l'information wawa andude ɗiɗo société ji ɓe ko wayno ko Sabodola Gold Operation arani tan ittude ko woni toon ko nawa tawi ndeke nafoore nde won nafoore mawde nde jibinani ko yete ko leydi Sénégal ɗemɗe baɗɗe toon dominante eɗen gandi basari nan toon pular noon ɓuuri wadde toon dominante e ko noon mboɗo sikki wadde ene moƴƴi kamɓene to banggue ɓe mbaɗa impliqué wonande ko wayno téléji mon ɗi ganduɗa ko piindi téléji fulɓe e ko way noon kala ɗo ɗemgal pular ne haalete guila e radio ji communautaire e ko way noon beele population wawa andude gartam ɗam ɓe mbaɗata kono gartam ɗam ko ɗum jibini ko e nokkuji ɗi e nder laamu leydi Sénégal baba yewtama gasi a laaɓi so tawi ala ko jeejiɗɗa yewtama gasi a laaɓi kalanɗen ko gollal biyetegal Sabodola Operation Gold e gardugol Abdoul Aziz Yaya Sy so dañi ɗum noon omo handi hen sababude ba makko e jignaɗo makko debbo e gogiraɓe mabɓe jibinani humam binne ba makko ko grand commerçant terta wonno jangguɗo ɓurano ha reeni Allah walli ɗum ɓurano hedde galle he wadde omo reeni ngal gollal kanko Abdoul Aziz ko fuɗɗi ko fayi ñallal ngal hannde watta e leydi ndi Abdoulaye gaddunoɗo o waya sane yeeso mum eɗen jettalla eɗen jettamo Macky Sall accimo ɗo an yimɓe hewɓe gaddino wodɓe o hersani e yeeso muɗum Allah addi nde nguɗo laamu ari o ƴetti tubakoɓe gari ɓe jeeyi e yeeso Bassirou Diomaye Diakhar Faye kamɓe kallanno kadi kanko nantintono Ousseynou Dianka ko seeɗa ko wondanoɓe ko o golliɗen golle joɗe badde fayida ha joni o hersani e yeeso mabɓe hoto Allah hersirmo yeeso mabɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV e Pindi Média caméra o ko Djiby Dieng e wondiɓe muɗum Abou Samba Diop e mo ganduɗa ko hamen ndim yewta men koɗo galle koɗo katen ha lawol ngol e directeur goɗɗo so jeeɗo ñaawi